Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En keeɓi noddali kewɗi garɗi siftinde en wonde bindanɗe men garannoɗe dental diina TV wayri yiyede toon. Ay ko noon sabu e mbaɗino erago wongo heso sabu eɗen gandi mbannomi ko nani en ha foftina en ƴettunomi ko dental kabruji ngal e dental diina ngal watta galle goto. ƴettanmi on dental limto pular wonande ɓe jeyata bindi ɓe e limto arab ɓe jeyata limto jeɓe ɓe kadi ndendina nawoya to dental diina TV to ko ni mbaɗirnomi e nder hen noon woodi kadi wiɓe wonde yo fecce dental diina ngal heeda bange, dental journal heeda bange, janngo pularɓe keeda bange, janngoɓe limto Qur'an arab keeda bange. Kala garɗo anda ɗo yiɗi wonde ɗo natira ɗon wonira ɗon. Mbi bisimilla mbaɗen noon wadde. On saha noon lawƴumi dental diina ngal ha laaɓi, lawƴumi dental journal ha laaɓi, lawƴumi dental jangde pular ha laaɓi, lawƴumi dental jangde arab ha laaɓi cer. mbanmi erago faade e moɗon wonande jiɗɗo kala ara so ari rewa e numéro men gandaɗo o waɗa 00 221 77 906 14 81. so waɗiri noon on saha ma yi WhatsApp men o ara haala inde muɗum e yettode muɗum taw haala heewani habra min ɗo yiɗi jeeyede ɗo ko dental diina tan jiɗɗa jeeyede kalanɗa no natirta toon. jiɗɗa ko jeeyede dental journal kalanɗa no natirta toon. jiɗɗa ko jangde pular kalanɗa no natirta toon. jiɗɗa ko jangde alkule an arab kalanɗa no mbatta ha nana toon. ɗi wiyano gon erago waɗanoma ɗo henne woodi noon arɓe naati dental diine, ɓe hen naati dental journal, ɓe hen naati pular ɗo, ɓe hen naati alkule arab ɗo, ɓe hen cowi mbaɗi tati, ɓe hen won nayyi, ɓe hen ɗiɗi, ɓe hen gotal. goto foof e fodde yidde mum e fodde mbawka muɗum. anne kadi mo nanano erago a gonɗon wo amma noon jewte mbaɗanɗen ɗe wona wonde eɗen gacciɗe ala ko ɗum namdi. ene namdi kaɓorɗe, ene namdi kadi ko heewi. ɗum noon en cuwa dañi taw doole muɗum ɓe mbaɗina erago laabi limtindi kono en jiyani hen waylo e ɗum wadde mbiɗen yo dartina ha jiyen hen yeeso wongo taw eɗen mbawa jokkoyde gon yeeso. nde wonno enen jiɗɗen kala ko mbaɗɗen tan taw ene yaada e mbawka meɗen. sen jiyani garowo taw enen mbawi jokkande hoore meɗen. sen mbaɗi erago en notama hen jaadina arɓe ɓe
ɓe garani ɓe gacce ndeeƴa hatta golle jokkiranno nde wonno ko golle Allah jogani hoore mum jogani jiyaɗo muɗum Allah jogani hoore muɗum jogani jiyaɗo muɗum kala noon Allah feeñiren jiyaɗo o jaɓira noon o yaara noon kadi kala kadi no haƴirma keddoroɗa jawa harre makko nde ndeeƴa hen ko ɗum saabi noon on banggue darti wona dartaki de ene kaɓata mum no goodi heddino ko manque e majje seeɗa to banggue caméraji ene manquera caméra nani saabu portable pilmo ngal angal laaɓa seeɗa kono ene woodi no yowɗirta yooɗa kala hunde ko jiiɗa ekko watte ha gasa so ekko wiyama gaynama noon heddo golle ekko e golle wona gotum ekkitade hunde ha wawa heddo noon naata e golle noon e haala gondi so faye a faye gollade hunde gara kalanaɓe gollantaɓe ɓe gara ɓe jingodire e gollal ngal goto kala feeñira mbaadi muɗum nde wonno juuɗe potani goto kala waɗa hen fodde mum nde renda wooda ko sooda e kaɓorde ɗene balla ɗeɗen golle eɗen gandi kam dendagal ɓooyi guila 16 4e mois 2016 wona hande 16 4e mois 2016 wona hande de te kadi eɗen gandi guila 2007 mbaɗɗen Facebook o oɗen gandi ɗum eɗen jaada e gueɗe goɗɗe kewɗe ko nannoɗen eɗen gondi hen eɗen jaada hen saha wayla waɗa mbaylen jaɓɓal jaaden ha garɗen WhatsApp on jiiɗum de ha garɗen WhatsApp mbaɗɗen dental diine 1 2 3 4 5 6 i ha ɓoy kadi feere wonde jolani en ƴettuɗen 4 5 6 nattina e nder 1 2 3 kadi ha ɓooyi feere wonde yiita ƴettuɗen dental diine 1 2 3 4 5 6 watta galle goto eɗen jara noon eɗen jara ɗum ko yaade eɗen mbaɗa erago eɗen kaala kadi ɗum kadi itta kadi lawƴa ha laaɓi kadi watta kadi denta gongal eɗen gati kadi natɗen kadi eɗen jaaha kadi ɗon kala yah kadi lawƴa kadi sa en lawƴe ene arte ha jaten ɗo kala ko waɗa tan hawra fewja woy kadi no wayi kadi kaaya hatta kam Allah ne wonde meɗen kadi en goldini Allah kala huuɗo meɗen ɗum noon wadde eɗen mbiya rendo ngo ko yiɗi ko ene weeli holɗum jooɗade do woni ɗo heɓata ko dawa dawol muɗum heɓa kal muɗum waɗa e poos muɗum kadi wiya kadi ko yo ar nanannaki famnaki ko nanni famni yimɓe so gondi yo gonda min keedi ga henne amin gollodira e moɗon on keeɓi seeɗa moɗon ƴette e on seeɗa dokka minen seeɗa minen kadi min beltoro golle amen de courant o oɗon gandi min jeeyamo wifi o oɗon gandi min jeeyamo connexion ngaji ɗi min jeeya nafata noon ko arata ko renda heedo on banggue komin yimɓe nde monni komin ñaamoɓe komin ñamminoɓe komin yaroɓe komin yarnoɓe haajuji nafata noon ko goto kala e meɗen daro darde wallodirde e meɗen ɗum min jiiɗi ko ɗum tamin kaala jamma e ñalawma min ngala haala waɗa ko sona kaan ngare balle ngare jingue ngare tan balle ngare jingue goto kala arda mbaadi muɗum e feere muɗum cooden kaɓorɗe meɗen mbaɗen golle meɗen tawa eɗen kiisi eɗen deeƴi golle ɗe nam ko deeje ɗe e teeyre son kaalanama no watte ha keɓon ko arata e mon ko peeje batteɗe ɗe ɗo rewete ha yetto on ɗen golle sono kaalanama ɗe no watte ha yetto on ko golle nder golle kono mo anda jaɓanama gantu hañina anda mo anda e jaɓane gantu hañina andi ɗum noon wadde min mbiya on kadi kestitingol haala konngol amen faade moɗon ngare balle ngare jingue goto kala e meɗen noddama hen suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen goto kala yo ar
arda mbaadi muɗum. Hay gooto noon faltaake heen, hay gooto heen faltaake heen. Nani on jii nanɗon numéro o nanɗon 00 221 77 906 14 81. mbaɗa tan yahaya mbaɗa lin jeeya WhatsApp o ngara heen. konngol ma gootol daɓɓol ko min kaari mi waɗi heen ballalam fodde ɗum ɗo. eɗen ndendina ɗum haala rokken sagoji meɗen coodoyen kaɓorɗe mbaɗen e golle men jaaren yeeso. yo rokke nande e famde. Dental Dina TV ko wontonimɓe ngol foti ujunnaje 9,3 pawɗe nan toon mofti. ɓe fof ne mballe eɗen janngine eɗen duuse wadde oɗon kadi nane haala jaɓe haala. ɓe to nan to Facebook ne foti yimɓe gon toon ɓe gandani ɓe kadi ne keɓa ko heɓete ko garen ballen enen kadi jingen kadi wona ɓe nan to WhatsApp uji en ɓen to banggueji goɗɗi ene yettoɓe no yettortoɓe ni ene feewi ene yuɓɓi ene yooɗi. ɗum noon ko way noon yodda yuɓɓude nafata ko yimɓe ndenda ɗum balla ɗum sen balli noon e balli koye meɗen. ala koye nande noon e famde ko haalate ko haaliraka noon yidde tan haalde ala ko haala e nder haala. heewɓe nodda en namdo en kaalanemɓe ɓe cikka mataw ko enen goni belaka ala. enen eɗen jiiɗi gollade en donku wallodirɓe men ha gollen. kala nde feere fewje ha woɗɗoy tan nde taaya mi fuɗɗo tan gollal ngal hami dañi tan laawol ɗo jimmi jokku tan faade golle mon ɗe mi kadi darto kadi mi anda e hooram taw mi wawa woytata e goto e moɗon mi yiyata on jeyata kam wawa arde e moɗon kadi mbawa arde yam nafa tan ko laawol ngol gotol ngol nelda Orange Money walla Wave walla Western Union walla Monogram yetto waɗe kees ede rendine so heɓi paari rendinede ɗo soode saɗani jihen taaɓoɗen ƴeewoyen ko jiɗɗen sodde ko coodoyen gadden pawen ɗo jiiɗon guite moɗon. kala sooda mo ji filme kolɗon ɗum ɗo keɓɗen ɗum ɗo dañƴen eɗen jaara yeeso. gollal moƴƴi ko yaara yeeso tan eɗen jaara yeeso no alhamdulillahi rabbil alamin saabu guila 16 4 mois 2016 ha eɗen jaaha ko balla Allah yenti hen e ngala doole e ngala kaɓorɗe kono jii ko watte ko fof ko golle nder golle e ngala kaɓorɗe kono kaɓorɗe mbatten ɗe tan e peeje men o jiini yettat toon wala ko nande famde oɗo ko goto e musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jini wawi aɗen ɗon kala baɗɗo hen innito lesto haala hen komin kaari waɗi hen naggam ko mbawɗa ko yetto hen kees nanne eɗen ndendina ha keɓan ko jiɗen soodede ko jehen coodoyen ɗum gadden ɗum pawen ɗo on saaha golle men ɓuura yarude yeeso. oɗon jaaro jaafo gacci hakke ngo wonno kadi jaabuwolam e namdotonoɓeɓe gaccon hakke ɗon kadi namtoɓeɓe wona saago am jabtodirde e moɗon ala ko namdode tan addiri noon kadi jaabowol ngol ara jabtoro noon.